Kuwulaga jamaya ina bone bawdo ina bone kadi bawado holyo. Assalamu alaikum yebiyankoɓe Windira TV min calmini on kala kubal min ñagani on Allah moƴƴere. Hande en garti ɗo e émission meɗen Wulago Jamma accittake e goto. Hande noon gaddanɗen bandiraɓe koko fate gaspillage manam bonande tan waɗatede leydi ndi yimɓe ɗe nanguiri ɗum c'est l'état qui paie. Hande ko ɗum woni ko garanten e bandiraɓe. Hade men yaade toon noon mboɗo wiya bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windira TV toujours à chaque fois mboɗo wiya wona minen ko onon. Donc amin paye e événement mawɗo machallah hono lancement 4 ans Windira TV le 15 février 2025 inchallah rabbi en ñaguima Allah moƴƴo yo tawi enen deƴal tawi en kadi eɗen cellira enen kala e julɓe. Donc ko événement mawɗo mo ganduɗa machallah bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windira TV foof yo nangu hen e kala kadi mo Windira TV tawoyno to woɗɗi hokki ɗum micro haali caɗele muɗum e woɗɓe kadi ɓe ganduɗa guila e campagne uji on ji Windira TV ko dari kañum ko dariɗo e partout kala ko kewi nana dari hen. Donc noon yimɓeɓe yo mbattu hakkillaji e le 15 février inchallah amin jogui événement mo ganduɗa ko lancement les 4 ans de Windira TV au Raven Night Club inchallah à partir de 16h ɗon e 23h tawa fusi goto foof hoto galle men on gandi joni paalen koye dabbude te dabbude machallah ne yawi hirde kadi galleji Dakar gondani. Donc noon onon foɗon ñaaga yon gara kewal peewal machallah. Natani émission meɗen hande mbiɗen gadduɗen koko ganduɗa ko wiyete c'est l'état qui paie. Onon foɗon gandi machallah bureau ji ɗi so neɗɗo naati bureau hunde foof nan toon. Clim nana e bureau, ordinateur nana e bureau, lampaji nana e bureau, téléphone extra foof nana e bureau. Donc noon wonɓe ganduɗa ɓe nanɗo so naate bureau ji foof koko huɓɓi hay so ngala hen haaju kuɓɓat ene miijo tan kañumen c'est l'état qui paie manam ko état o yoɓata ete ɗum fotani wonde. Hay so tawi ko état yoɓata neɗɗo ina foti wadde gérer hunde no gérirta galle mum ni par ce que état c'est l'état qui paie. À chaque fois so neɗɗo ne wiya noon ko wasde miijade état o kadi ko kañum woni état o par ce que état o ko enen goni état o. So état dañi caɗele ko enen tinata, so état machallah dañi yaajede ko enen tinata. Donc à chaque fois enen ko enen tan goni état, donc ko enen poti jaggude no gérirta galle ma ni a bonnata courant a bonnata ndiyam a bonnata goɗɗum e goɗɗum. Donc hay sa yeehi kadi to bureau to sa yeehi to mairie ji sa yeehi to ministère sa yeehi partout poɗɗa tan ko gerde ganda wonko ganduɗa fotani huɓɓede hoto huɓɓu wonko ganduɗa kadi aussi saɗi jippo ene huɓɓa ñif. Mais won hen ganduɗa nanɗo hen sene jippo goppat ko ordinateur ne huɓɓa, clim ne huɓɓa, lampaji ne kuɓɓa walla téléphone aji ɗi ganduɗa yimɓe gara tawa wona jeeyaka e liggey o totta ɗumen téléphone ne noddira no belda aɗan ɗum ɗon déjà kadi ko gaspillage par ce que ko noddirte ko yahani e nder liggey he. Donc noon ko ɗum ɗon woni c'est l'état qui paie. Enen foof nanguen pewnen ganden leydi ko leydi men so avancé ma ko enen avancé so tawi wonno way kadi ko enen tinata par ce que leydi so ɓeydi hunde an a tinat so ussi hunde a tinat. Donc noon an ido fewnude kadi nawata leydi yesso ko discipline. Goto foof so nehima no nehiri galle mumen ni no fewnirta galle mum ni so nehirima noon e bureau so nehirima noon e banggueji goɗɗi to ganduɗa ne liggo donc leydi ndi yahat. Kala leydi ndi jiiɗa ɗo hande ne ɓamti ko discipline ardini. Donc bandiraɓe fof ne ñaaga yo mbattu hakkillaji e bureau ji ɗi mbattu hakkillaji e partout liggeyaji ɗi ganda aussi ko l'état waɗata ko walla eko yimɓeɓe tottete ne liggoro ko fewnude ardi d'abord. Ko ɗum hande woni émission meɗen l'état c'est l'état qui paie. Sen ummima ɗon payen e école aji ɗi déjà on ji école aji privé walla école aji public wonɓe ganduɗa so gari ko kañumen goni directeur ji walla goɗɗum lojata koye nder école he. So tawi wonde noon a loge école aɗa foti gerde guila e ndiyam ha e jeygol par ce que no waɗa moment mo ganduɗa lampaji ma kuɓɓe. So lampaji kuɓɓama so tawi wonde jangguinoɓe kooti an gonɗo e école o gérowo ɗum o ko an foti wadde vérifié kala to jiiɗa lampa ne huɓɓa ñifa. Robiñaji ɗi aussi
ko sukaɓe goni école aji robiñaji hen saaha natata école mo ganduɗa guila damal école ɗo ha e nder cour he jeyata ko ndiyam ne ene waaca tawa kanko géro ɗum o wiyata tan ko mataw tawde ko l'état yoɓata haaju makko ala hen non hay kanko mo foti fewnude par ce que kadi neɗɗo ƴewata ko galle mum te kadi an ko hen koɗɗa woto wi tan saabu ko état yoɓata tan aɗa gaspille walla goɗɗum jiya neɗɗo aussi hoɗe école ƴetta hen banggue école fof waɗa ɗum jardin mo ganduɗa ko fuɗata hen ko wona tan jardin pour yonnude école o non wonko ganduɗa omo liggo hen omo yeeye hen omo ɗumini hen te ɗum ɗon foof ndiyam ɗam yaltata koye facture école o te ɗum ɗon kadi jomum jaggata ko c'est l'état qui paye donc noon bandiraɓe ɓe vraiment yo yimɓe mbattu hakkillaji goto foof fewna banggue muɗum ko ɗum kadi nawata leydi yesso aɗa yiya woni école aji aussi machine ngaji photocopieuse uji nani hen tawa waɗirano tan ko ganduɗa ko liggotoɓe école ɓe so cohli hunde so cohli copiade hunde walla goɗɗum ko way noon totte mais aɗa yiya hande gardiɗo école o jiyata ko toujours ene nanni hen commercial te ne branche machine ngaji nanɗon ha mbayno leydi te machine ngaji ko courant dognata ɗumen tawa kañum yoɓani ɗum e facture muɗum ne andi tan wiyata tan ko tawde ko c'est l'état qui paye waɗa hen ko ganduɗa ko ina yeeya ne watta e hoore muɗum tawa wona e nder école he fayi ɗum ɗon kadi jeeya kay hunde nde ganduɗa ko fewnata leydi ha hande ko kamɓe kalten logeaɓe école aji ɓe aɗa yiya taw jiiɗa e gorko o debbo e hoore muɗum wiya tan tawde tan courant nana e école he yaaha soodoya frigo ji muɗum ne waɗa hen commercial ene fonno wadde courant mum banggue walla waɗa courant carte mo ganduɗa so tawi wonde gasi ene charge no hoore mum koye mum ummoto mais tawde tan wiyata ko c'est l'état qui paye waɗa hen gueɗe mum goɗɗe tawa ene liggo hen ko artata ko koye mum artata taw wona kadi e nder école he ɗum ɗon kadi aussi jeyaka e wallude leydi so ɗum ɓenni eɗen gara kadi aussi e mairie ji ɗi sonji hande fuutaji meɗen hay goto a yiyata mairie ene jogui auto moƴƴo holko waɗi noon ko auto ji tottiranoɗo toon foof boni à cause de liggeyaji goɗɗi ko jeyaka e liggey he aɗa yiya hande auto mairie tawa kursiji wuuro fof ko kañum dogata tawa kadi an tottaɗo ɗum o famille ma kala ko sohli walla kala kine waɗe koye auto he watte aɗa andi ɗum ɗon noon so nattani garata te so gaari kadi ko enen foof tinata donc ɗum ɗon kadi jeyaka e wallude leydi muɗum so ɗum ɓenni aɗa yiya aussi auto ji ɗi ganduɗa ko auto ji aade mais a yiya ɗo henne ɗo e wuuro he ni kalanmi tawa auto o yahata ko partout te kadi nawata kadi ko hunde foof aɗa yiya neɗɗo hande totte auto mo ganduɗa ko auto service yaara hen kursiji mum yaara hen kursiji bandiraɓe mumen so inde yonti nawa so cuddugu yonti nawa kala kene waɗe waɗa hen te ɗum ɗon kadi aɗa andi wona lawol te essence a charge ani haydara ɗuminani foof ko état waɗata hen saabu tan ko état waɗi hen yomi bonnu noon donc yo neɗɗo ido fewnude ko hoore muɗum fuɗɗo fewnude goɗɗum enen noon yalla faabo so tawi hande hay galle ma ni wonno mbaɗirta gaspille donc sa yeehi banggue goɗɗo kadi la même chose te hay galleji ɗi vraiment no pewnira eno miijortoɗa an ɗum ɗo so ari komin yoɓata ni miijoro noon kadi état kadi so ari koko yoɓata koko tampate ko ɗum ɗon foof koye men artata donc eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe goto fof yo fewnu banggue muɗum c'est l'état qui paye toujours so neɗɗo ittandemi haqqille mum tan yahata kadi wawa fewnude donc ko état yoɓata ko yo neɗɗo jaggu ko kañum yoɓata ɗum saabu ko yoɓate ko koye mum artata so yalti ko kañum tinata so natti kadi ma tin donc goto men fof yo fewnu banggue muɗum c'est l'état qui paye vraiment nawani leydi yesso bandiraɓe yeewiyankoɓe Windere TV hande ko ɗum ɗo gaddannomi on émission meɗen Wulago Jamma accittake e goto ha hande kadi mboɗo arta e wiide bandiraɓe yo mbattu hakkillaji le 15 février 2025 inchallahu rabbi Windere ne waɗa lancé 4 ans muɗum to travers night club bandiraɓe musidɓe tedduɓe ono fof oɗon nodda e keewal mi salmini on ha saaha goɗɗo Wulago Jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo